waɗi wambaɓe rewɓe deƴƴe seeɗa ha mi yewta aduna ko yewtere laakaɗa ko deƴƴe ɗe golɗo ɓoggol hoddu min koɗani ɗum ko pulla gorko ene wiye Amadou ɗum woni ceerno Amadou Koyanka wondi e debbo mo Mariama Balde oɗon gandi komo gollanimi Lisi Bowa o ƴetti ujunnaje 60 eskudu o wi kam bambaɗo mbimina o wi ɗum ko bisimilla ma o enen jogori hoddude lewru wotturu enen mbaddi anniye goto eɗen jogori joɗodde siran goto enen jogori yettorde ñalngu goto minen guidu Lisi Bowa min garti Abou Issa mo isa yettima to Kolda garda he ɓeygude nde mbaɗen jemma mo cifoto a tawa a gaynata si tawi odna min gimmi Kolda min gadi Koyanka ndemo soyni minen gara mo jali mo wi ko janggi bambaɗo woni mbimi wallaka min o wi nde ko a firtani aadi o mbimi firtani o wi bisimilla ma o wi bisimilla ma o mi rokkima ujunnaje 6 chefa o tottimi gaari duuɓi nayiri mbo sotti ɗum ujunnaje 16 chefa ujunnaje 22 ɗiɗi mo rokki min oñon min jaltinanimo nde tugguere debbo makko itti ndunguuri totti rewɓe ɗum woni ko tan ɗon wambaɓe rewɓe ɗe mbiya ceerno Amadou Balde e Mariama ɓe golli miɗo wonɗiɗo e guiɗo am teddinɗom laataniɗo kam endu Allah nde fini wiyete kala miɗo wawi ɗum maynude ɓe mbiyata ɗum ceerno Birahima sa jalama mbiya hima mo to ko koɓe waɗe ɓe teddini mo artufuji benneji omo weli tawde hande e Lisi Bowa omo jooɗi quartier biyeteɗo Alfaran Sidou ɗum ko takko Bouraka woni e nder Lisi Bowa ko koɗam mi banda kala mi nodda numéro téléphone nam Kolda to banggue Sénégal Kolda numéro téléphone janggi bambaɗo guiddata ko 9 mbaɗa 6 mbaɗa gotel ƴetta ɗiɗi o ndewnaɗo gotel ɗo mbaɗa 6 sakkito seeɗu to banggue suudu am Lisi Bowa téléphone am adi ko 4 mbaɗa 7 mbaɗa 6 mbatta ɗum tati gadda 6 mbaɗa 5 sakkito 4 yeeso mon wallahi yaltineddade ɓe foof oɗon jimana ɗo anduɗo jikke onon jimana ɗo kanɗo jima nderna ayda Alpha jooɗi Mamadou Mballo wi salmini on mo yaltini ujunnaji kalisi Guinée Bissau o wi e batte hiiro ngo e dalil hiiro ngo weltare hiiro ngo teddugal hiiro ngo omo rokkana on kalisi o rewɗo henno on wiyete ko Saliou Balde ni de yelnata hiiro hanki min kiiri ha seeɗa nangue fuɗa
o kiranaɓe en dokkiri so joom gaka min ɓoyta ɗon hakke komin belti miɗo wofta seeɗa Alpha ɗo komin gaari heddo haala